yo meti e na limbo yottu dan kongol meti di e dental he e bi be jetti be beltima be jetti dentangal e bi kala goddo weldo yi do ko mabbe on buri weltade boy kono ko be tori dentangal mabbe be gala don kongudi ko anniye be godi ko heder on anniye ben tori julbe be rendu be dobe bada duaw senegal wona jam la wona hedam la ma wona hedo jam salli ala muhammad be bi ko ni mebe be malambe be bi ko be tori ko dua enen dental hawon gal dongal dua no len leedi men ni leedi senegal ndi wona he jam lambe be gona he jam la ila Allah
Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Ga dow nal e leynal e tural e leja e poynal
woni ko torte masode torte de gaddumi o ko ga wondo kala do joyda o nati ga der andu ko downa do ko do do ko e ko bemuda yo a hollaka de a wawrade jangude ko dum adide badirani on sa wona bay joni ko jamaano sinne muuji mbobe wawa do tebade usuma hori ana hebino jangira asobi maralle a wawa sa binno ngol ko cerno ko wona bo wangol tan ko mongol warani kala du'a ah mongol warani du'a kaawni do do ko ak ko ayimi masani do biiw ko ha ko wadi dum ko don ko wi ha ko foda he ko wal masaraaje gol bindol ko bindol gannal mo wadi ngol wona do faare da wo batta hunde wodi wodi no wi wadi te ma kongudi i wodi kongudi de ganduda ko wodi no di bindisede di cella a wawraaji do windude do do a duumaaki binduru bindongol ha baa waago a wawra polle de kala kala do bindol do kala do fotte do masaraaki ko dum addi men badi de maale bodeje kala do fotte masaraaki ko pogal ngal woni masanga dum won do ga o wede amasde do bana rangali polo o sa jangudo yidon anda ko ga woni do leena ngal do fotta dum do ko o ni wada ki wona joni jalaani ko masaa do ga kala wadi ni ko dum wadi bindongol woni bindol gandal woni wona do faali ma o batta buo bada ran wo ma hayro arato ko wo fotta tura wona joni do di wadi o o fotta koina wona joni sa yi o ran hayro masaka na anda ko koina fotta ngal a wi ha ko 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 o ngo dumani o yeli si do wada mani an hay si do masaka a anda ko tobbere kono ko fotten ko ge si woni ne fotta ke ran ko rabbi ni tawsa ni watte to be ga esodo wona ke yalla na do mba mi mbu mbe mbo to ko ko walon ta do yalla na do poda bi amba mbi mbu mbo mbe ko di buri ti de sabude da ko jorte arab en tetino de bindi yo awa wadde jangude den non kala e koy mo en sidde gari ha o do minan tel bram dinde rowindi sidde sidde gari han ko masse gore de be kala do jiida dum ko ni tan jangi de ala ko way do ko jarna do ba bi bu e bo ba bi bu bo te de ko kala do jiida de ganda o sa dum ko harfu masa do pote do wala asa garado do ko ra ay do ko ni way do bigol summa ni wala de jangube be summa he summa wala joni awi awi ko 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 rabi da wala rabi da ngal bi ha mi nangi ma do ay no ko rabi da ni ko wala ra wadi mo tobbi woni ko ha ri ri fu pre pro a fo da ni am bi ha ri fu pro pre ya fo da ni yo o do ko nja nja ngi ndu nje nja ngi ndu yo nje na ni ndu ne ndo to ko ko na ndi ndu ndo ne to ko ja ya yi ngel kala do jiida dum kany lon to rongal ma je didi lon to ndirta ngel do ngel lon to ndirta e downangal dum biiren do no yide downal e le jal e poyna ko dum wadi fewrindir mi di woni gel do fewredi do gel do gel fewredi do gel do fewredi do gel do few ko rajum anda fi hajum anda yo ya yi yu ye yo ya yi yu yo ye e non ko chorto je ganduda de a wawra de windude ha ta winda nin do samba han ko ba batta usma dum ko jawel ta bom jangude dum atine do ne ron wala sa wado inda o fana wa wi windude samba sella to ara wa yindu samba wala ko jubur ba batta jubur ba wala ba ko ba cha chi chu che cho ach cha chi chu cho che odo ko pa pi pu pe fo a pa pi pu fo pe doko nga ngi ngu nge ngo nga ngi ngu ngo nge to bigol nge na jeni doko nga ni ngu nge ngo an nga
ni ngu ngo nye do ko nyak do ni nyoy nyak ni nyu nye nyo any nya ni nyu nyo nye dan a nara nongol pindo di hauni ha bawa ngol ne rana era gi ha bawa ngol a nara ho ngol ko kawase bole bebe jiden do nangi do dewre ijara be ko janguno be ha fayda gon ti tuba ko be bebi rewe do eti janji bebi burbe hede mabbe be wona fuddo robe do ko akune jogi do doktora hemetiris be biira gen ma lawno goddo si nangi eti janji di jaharo cherno an cikanno ho ko fuddo robe an jahiro ko si be bare am president wi e kaari jogi doktora o do yowadi ni han musuma ganda ko andube be gon do woni ko allah e gol bindol be bawri no ne hunde no min ni bisu yabe ta bendo jogi bindube dewre tebe meeda jangoyde haydula haydula non gol bindol be jangi allah wudiri hakkilaji di allah andi cerno duwa hodum wadi do ha woni ala ko hebta ko e makko ne hallo ro tali el fi o wurna fa e hore mun o wurna fa e hore mun ti asi adi se alimi di tan o wo ko jeego o do ko jeego do ra ko temen didi o do ko nuna ra ko chafande joyi fa to ko chafande jeeta wonde gandube chiffre dum ko ko 342 hawra temen de tari e chafande nayi hedidi se a windi dum ba sinyi je mi mara dum hawra o ko 300 o ko 2 o ko 40 340 ay hay inne ne bo imma gi rambo yibi nongol wurna fa woni de jotte kala se a kalbi dida ko majje sappo e didi wadi majje sappo e didi yelu batte jawartul kamaji abi sappo e didi ayo e daare mo wadi hedi faame hujja rewi sunna ko yettude allah buyi ko majje sappo e jeddi e sappo e jeddi jawartul kamali e hore mo ara dum janga han do jottoro da ran wona an joni ko an non janni yahado iyyahu salatan tu arifna biha iyyahu iyyahu ko sappo e jeddi ko alif wadi gohel juburi ya sappo e alif wadi gohel woni sappo e didi he jogi a sagi iyyahu woni sappo e jeddi en ko karfe sappo e jeddi ur ganda dum bo imma gitam bo wadi wadde ko bo lar ha bo wada ko ganduda dum do heddoro aduna yura salatan tu arifna biha iyyahu alimi iyyahu ran ko sappo e jeddi aw maade darde de julten kala subaka haage alimi darde de ranko darde sapoyi sapoyi je de kala itawa gundo wali yaabe a yedduwa du jero da du jemma yo watto weli da na de o gimmo da janga jawrul kamali labu sapoyi je a wi a yaari o mi anda ko haali dum do ko fuuro pour ganda jero watta wadde de da de goni majje sapoyi go azza khassa gazza azza khassa majje sapoyi go sapo ego sikoro injila tuba ko be bira sapo ego woni huwa be biyaari ko dum woni ismullahi alazam si non andi gundo huwa an a jabana be a yetti an nokka ma do ko bada ne ko almudo tierno ro derbe nde ma ro o kima do bada ya huwa labi wulure de temede joyi de sapo ego labi tati jonde wore a wata dum ko buri min na jaban tati kono ala haaju mo fadan taado mo wasa humtaade ko halni mi ka do ko nangen do nanguden do wada yi waame di haranga boda neto ko yo koro ko worul wat Allah wi o ma ja Allah li rajulin min galbayni fi jawfi neto Allah warna num berde di awa ora ona ambo di da yo arado mi di arado mi yona ko cerno ma sellara Allah hore mo woni jafta ko do wadi Allah noone hunde mo munyana amadu ha eddi batida mo e goddo o rawoni mo munsa di da no noone ko badoida yo wodi no batta rambo munyi ya huwa wulure he temede joyi he sappo he ko billahi wallahi tallahi and ko di allah nangi tan do wona hakule menena ko di woni pondoje kala ha jubi tinno ma gimmina do watto weli dana de o hay ma sa wala dum nano sardo hay sa no salli gi ha salli gorori dum woni sardo pada dum torra allah ha jo nanguda o si o hunta gi rango daga wana do heda wisano yaade goddo walla mo jiida yo gabbo daado ko bitini ma yo holludum allah woron tan dido deglo do ya arena ki han bon ko awara dum balo da tan jiya kala no wa ko ko haaje bitingal ma arena ki amma ko do o karama ko ayya di e koy do ma he ya huwa la bi wulure te teme de joyi te sappo he ko ko halni mi ga ko goddo winoro taliel no dimmi tal ho yabbi bi da ya huwa bim ba ya huwa ya huwa ko banda ya huwa waddum tan e haa jusa jabana biibe ho ne ko inde allah ne buri mawnude waddum tan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alors maintenant, on dit que Almou de Tierno, pour gagner le dingue, la vie, pour l'amour, le dingue, Rome, pour la vie, Alison, pour aller dire que Almou de Tierno, Amour, moi, je suis un peu plus de temps, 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 je suis ngalu burdum ko male ko nyalgu dargal lurre musibe ko yi hegereji kewi dum woni jam joni alaado hewi be ballo dirani bawe he ballaraake be jurmo dirani da daradan daraake yebi biddo fisi fira mudu yawi jinnaado addi musiba mudu dabbo yi mursi ci kumi ho hebaaji hebi hemnaani ngalle kebal nafaani yaado ho jalan wi ko juldo anda juldo he jumdo wona gorum de ganda janguda andi hindere waani Allah o woni biddo ibli sa gando Allah assalamu alaykum wa bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخادم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم قال إمامنا وشيخنا أحمد بن سعيد بن التجاني في قصيدته ذكر الاصطفاء في ذكر المصطفى بسم الإله الحق رب الرشد بسم الإله الحق رب رشدي رحمن من خلق رحيم غفدي الحمد للحادي دين محمد المسلكي فضلا أريقة أحمدي صلى على نور المبين وآله ورداه عن عين المبين ومن هدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته doko geragol ko fi wur nafako alhamdulillah rabbil alamin enen kalduno do dendugo do han dum tundu mo pari de sare de wonde do be bi man pari jettini dum Allah bay Allah newni rendam yorno wi ala ko awa be Allah rendini tay i pori rendude denda jida bida fi ko e mu o aduna be be di denda di jida di gandina ko e mu en janambe ipi sina fulbe fayda be fuladu enen fayda en ganda ka buyro hewbe gandaro ko wanno dum di lenyal worara di woni badano ka buyi haaju hodum demgal he tarika enam di ko di goni ha itabiri hande dina keba do pawo simi juma ne an ko do mambari do on hira cerno jabba do mon leba goddo wi on bo hal seeda fi dina boy makko na du sadimo gonen taw yimbe ha sibu do do dum wanno awa ko dum addi fi gol bindol bindongol ko bindol gandal gol wiire ko wur nafa non haali hore mum ko gol bindol cerno surno sasade to der hero yayi to der ko golbo kurno sasade ga yayi ko golbo kurno sasade won non binnongol gol wadi ko pecce tariro chomli pecce re folore de de won de chorte sapo e didi de cerno adul holdiri do de galaro arab arab wo bawra e windure do won o ga e bim bay rat gen yeyi den tasi pafe gen ngani nyoy e chorte moni e karfe galaro arab ko enen bi karfe kono ko arabe o wi harfu mo bi den karfe kono pular ko sortere wi adu wad bi do chorte do ko pluriel o wondo dum fewri he ko français wi ra consonne ko moni consonne chorte e non sappo e didi e galaro arab e tierno sinti bo be diri de he chorte ma karfe ma consonne di arab jogi digandiranta enen dendi di arab dum woni hedi faabe hujja rewe sunna ko yettude Allah buy
do ko ngol tan jogi barke kono wana dum jangere ni do hokoje holle seni do ko de karfete o ha mawdo ta ko ngel faato budo he mimu o ha puroy ha joni o si jom erda ma ha waawi e do godan den ko emen yama kala na ha waawi e de tendu den ha arab ginno ngol winda ma masama ha jangana hore ma ha misal kam he bi fuggo do rosengo bindo wonno bo ha dan do mako cer bo beedi rodi karte de arabobe de kamni de gandiranta den en galade de ko artan goot do o aynu bali do ni razeen en leptaadi en galadi o ha ayadu wadi hebe be jahani rodu galbe bawra wiide wala ndoni ha ndoni khatimi di ma sabab be bawra de haa bawra wiide o sa o wala bum jangude fayda bu jahani rodu al bawra jangude o kala shaago non woni de rabbide de do karto gondi do de de en galade de arabo be rumbo di joni hok goddo wawa lamdade hokko addide do non en galade ko cerno mo yurni demde cerno Allah di mo okkuno duna gol demde mo meme wiide en 99 tay ko tokyo dem de chapan nay didi dum ta hore makko ga dem chapan nay didi de dem gal gal bo abino yo bo ya ha mo dantingal dum addi boy jodo ko addi bo do de cudde de torta de gandiranta en galade ho won konko di jodi ambo mo abima do kongo ngolan bo abongol bo abongol ha mo taw yaari ngol musidi fulan bo on tuma wona joni ho a winnangol ni nango de batta hodum wona lasili o misal etymologie o radi heddi ta sun o di heddi rasin o di heddi dum ko dum addi don do sawdu tabbu woni joni he rabbide to sengo chorde to sengo konsonde yi tom di tare e galaro arab e ko enen arab wodi e do de ko arab tan wodi kala ba di tom di tare misal awawi meri ndi no bindol ni ha meri ndi awawi won e chorde don bo fawi do masede masede kala toujours bo wadi no fuddo du wara ni woni de a hawra ngal to qur'ana a hawra ngal to qur'ana ngal do ko non e do di woni ayawra yide do ngendi ngede do kam bo riwaya o si ko warsante di adum to woni joni de ko fuddo e ko di masede ngal wiire downal ngal wodi equivalent a o no voyel ania masede ko ni voyel chorte de ko ni consonne joni ngal downal ngal woni voyel a ngal leynal woni i ngal tural woni u ngal koynal woni o ngal leyal woni e ngal do ngal ala kan ko fewi do won do wati addi woni masjeego e mo soobi do ngol kongol wadi tudore do de biida ngol kongol wadi tudore do a jangori do masjeego e bi ay do wonal ngal leena tural koynal leyal kowal ko do si an testial fo da ka jaddal biida wadi tudore jonnon ho a foda ikkan addu rewi do ko a foda ko o alif ma alif ta foda rangal dowla o ya ma ya nara foda ra leena o wo ta do ko no arab woni foda ra turanga o do ala no arab bo addi o o wire o ay ani no o wayni ko ngabi ala bawo do fode o ta an mu awa rabi do ho ra mu ba ko awi ho ngaba ngabor ay mo ngabi ni ha ngal don gal woni deyal ngal bo addi kala ko fota dum woni joni ko bindol gandal woni wana ha mi wada ko palami won joni ko fuddi wonde bindol ganda woni ko haadani don mako cer do no biiden ni jaddani foda do do non di foda kono jaddani bo be jiro yeso ha joni kala bay jaddinte bo wadi ha ngal don gal woni deyal ngal bo addi kala ko fota dum woni joni ko bindol gandal woni wana ha mi wada ko palami won joni ko fuddi wonde bindol ganda woni ko haadani don mako cer do no biiden ni jaddani foda do do non di foda kono jaddani bo be jiro yeso ha joni kala bay jaddinte bo wadi no arab ni woni mo waylani dum ciddangal dum woni ngal ciddal woni ko ngal jaddini se abba seppi wuddu hoggo egge abba seppi wuddu hoggo edde asi ano teski go han do foda kono di jaddi ha en foda do kono di jaddi bo akoy non wadi do dedo wadda yatti patto dette wadda yatti patto dette si an tesi don do di jatti ay bida wadda ay wiani wadda bida yatti ay wiani yatti bida ay wiani in jatti kono kala ni foda ko no de gaade de gartiga woni do joni
ko moy ko bindal ko no ter neddo ni bay do juurani jaddan do di juuri jaddan do do rabbi di jaj gaoga juuri jaj woni joni hempim misal no defa def ko ni joni kan bendi lawli wonno bu andi ha joni makko cerno bu ha do wona wal heddi gongon e kerdu scientifique bay no mo wirani pular ko langue scientifique pular ko langue scientifique on tuma no mo bendi ro yeso mo jadi cerno adul adido woni joni o to bindol to woni gol bindo gandal bindol gundo bindol gandal woni gal downal bu addi ko lomtoro do nakondir so he do nakondir sa gal tural bu addi ko nako ko lomtoro do nakondir se he do nakondir sa gal ko tural bu addi non gal koynal bu addi non gal leejal bu addi non gal do gal woni ko wal gal ala equivalence gal bu dali do woni wonde do fayda woni on tuma bu addene gol non regle grammatical bu wima ko foda masaraki yin ko regel ti neddo hunjoro non neddo hunjori regel ti mum grammaire français din a hunji ma dido regel ti grammaire tan ay yedo tuma ko cerno windi ko awa ko sikde awa jangul goddo kala ko windi awa bo yo ko wal ko foda masaraki kongol gol sortere ma chorte didi masaraki oro bindol to awro yidan kongol ta ko sortere ma chorte didi no koddo ni ko tef heda ko ngel don a masara don hoko he wira ma ko koddo wana koddo hoko wira ma dum ko sok woni bindon ko don ko jangara ko wira ma non a wi wa a wi don bindo jogi binda don tef heda ko ngel ina ko ndiri rawa be jogi koddo o wa o yaa ko sok woni ko lebara ko adar don woni deuxième règle troisième règle o boy mayo ko heedi he ko foda tay ka en kala dendi masal masaraki woni ro bindol to ko tirdon ay ko masaraki masaraki ko haram masede goyre o se a windi do harbere han de do ne fodam de gande foda ne ko majje dendi masal de masaraki an ko kam do misal ni exam windi do to sim ali do ni ha to ko sakabe to ay ran yo ne do ne fodama de heri ko foda majji dende masal de do ne ga masaraki de do ne an andi a wawrande mas de fainde fodama ram mata jon non ho an andi an ko sukabe bindan ga nina kuma no ba banga contraposer proposition madam jon no ko wi ko heri ko foda no ba wi an ko ko jangara ko andi tama ko heri ko foda si den bani masala masare ha ko heri ko foda den dani masal dum don a masal woni makko ko mbo wino ko heri ko foda tayi ka en kala dendi masal masaraki ho joni non a jangi ha faami andinta ma ho wodo yaari ho heri ko foda dendani masal da maser sina dum an adena ma an jibu an jangodo ha o no regal tabbo regal naybo regal naybo kongol gol masal goral ko gorol masere kongol gol masal goral ko gorol masere yo an do winda samba kala wadda ni ay sa ba ka la sa ba kal ay do ko masal goral wodo ko donal tan boy mayo poru da itta de dib on tuman wadda ngal da masal to yes ye ho a jangoy bindo gol anda ko masal wonin wona maga nya won do ko masal ngal ko wodo ko masiga biu ha bidi wonde bindo gandal wala ko i regla ji tari ma ko i cir bi tari condition ji tari i kofi binno gol ha go ti ko wal he ko foda masaraki kongol gol sortere ma chorte didi masaraki ko heri he ko foda tay ka en kala dendi masal masaraki kongol gol masal goral gorol masal woni joni ko sengo bindol gori sabuna a hebi meri ni woni hebi konson ji di a hebi voyel di a hebi masal woni joni do si ala jabi a wawi regel ji di ran ko winda yo a wawa jangul on tuma woni bo haadani don makko cerno bo be diro yeso bo addi fi le morale boyo makko ko bo yurni ko boyo bo fala ka badde deno arabo e baddani boy sabo bo yi arabo be bindongol woni ko bindol nyaamol ni fuddi haybi ni woni limore mabbe ne ko ni bindirta doro arab minna ni do 120 ans arab ni batta wa simi jumaani ha ko jangan arab ko awi tan ni ko arab han ko ni binnongol non ko ni yaari
kon limo wonde kan woni yaari woni aalondiri boy non limo wore ko kay jogi gundo leño ah dum ci awadi sey la mathematica ana be manon bi tuwa ay te créer à partir des nombres fayda nombre e gundoji joni dum on ma wiire no wori goni woni bo fala ka badde den non wonto enen woni ro bindol to bayran ko gon nyaamol ko bindal ko ni jaarara woni limo wore kan kan ko no yaari jor do ro wurna faro indan nin do 120 woni batta ko didi o dine bada 0 bada 0 ono di wadi do dedel sabno bo haalno ko addi lasi di 0 boyo o 0 wana firane hay hunde anan do do mayo compose nan do numero wadde di bada go waj wad hay hunde ono ne wawra do wadde hay hunde wawra do o 0 firane hay hunde o ko foro 0 ko foro wiire pula sabno ho 0 ko hay hunde e do 50 0 ko hay hunde do ko goru ko kana do ko goru e joni 0 wala hay hunde 0 do pular ko foro wire foro wire woni ay do ko 120 ko ni bindo gol yaari limorde kala ko ni yaari ah bindo gol ni yaari limorde kala ko ni yaari yo non hay hunde limore ha dum be beedira dum set ganden tan enen kebi sasi menan bo wi annana non bo jiida do e makko yo hebi sasi sabuna gol bindo kala dari be hake be limore kala ko wobbe badi he limore ko erade badon ko e mo sabuna ko mo wira ko ala be ballo en do ko e mu en aw ala ballo be en ko e men han si en pelliri en tobi ma gol bindol o men pulat en binda defte mu mathematics e do wobbe di badi dum do ko be en ko jibrilul arno be wallude ko ha jibrilul ko be wonno ron be badi allah walli en non enen mawdo mo sikkumi wona mum heewa do ciarno ciarno ko mo yurni he bindiko te ko mo yurni he gande ko he ko ma ko yurni he di science ji ko sikkani meeda do hollede gilange nange tabi net mo yurnaade goddo yaaki de ko mo sikkani sabu en gandu ko ko seren do ko gandi den do ko jaaraani ko sen goddo sen ga goddo sen go cagiro do intellectuel di bindo ciasi do windi bindi addi bindi hadaani dum do ciernaade fada do mo don sikkani sikkani bo adino on tuma woni jondo ko enen getto no bindiren mathematics te pula wawalle wonde wala biwara wonde sabu woni ko fudda hemo woni ko fudda si alaari bindidi han ayo ya dum ton woni ko men fuddo no he tiar ha woni alla imbo walli bay mon humpiri jambe si men chaggi do misal hono tura duire pula bo makko mo yurni bo abbo mo on ko wi amen ko ni yuga sor wiya mo bi am mo amen me lamdo am hono en ko ni wiire men ba men posi operation men ba ide sen ko ni ha ko na ko ni wora woni makala ko ay mo yurni mathematics ceno mo yurni na ha bo do yiro o mathematics woni fayda si o jodo di ha anda bon ko makko da di maro men me batu no non sabu nan bi ko teskino mi ko mo kala ko he bindi jarabiji bindi tawa français binnongol ko ni yaari nano on ho a wadani do operation français on ira jarara si a wadi do 215 plus 312 ni jara e ko no bindongol ko diyaari kawru me ne sagere ko bimbo joni cerno bay ene bindongol yaari ni limorde yaari ni ono batte den kala on operation jidi ko ni jaari boy alhamdulillah boy dum dum hebani no on boy dum hebani ah joni mi yaani ba mi dum hay français a erda operation wawra dum wat ni kan ko makko ranji mi dum sikkaali kan goddo me dum wat ah holli men o tuma no hono ka soro wadade ha o operation a windi o don ko ni kala parara o resout on tuma non ayra mi winduno to defter kalam hakkel to wodi sagere de daltuno mi ron on tuma bimbo boy kam joni hono barrelen boy kam bimbo joni do ko français wira ko on bada lo soir des inconnus ay ko problème men badi o resout diri le jamma 2 heures jamma men tan boy kam ko ni ka sa wuro ko ni wora woni si Allah jabi ko en jabi han en kep bo puddo den si Allah jabi kambo do wuro lenyongol ha o heewi sabu ko bo wi woowi wiido ko dum won ton pula ruuji di bindere no pula ruuji di binde adala mi binda pula mi dum jangini kam bindol bere wal adala ha woodi ko kettim tartal pula ruuji di bindere no kono a susa wiido pula fula do winda no tarika kala pula do o winda no karaw sabu tarika fula do fi ko winda ko 1800 do fuda e kana mamaji men be 1800 be ngala no mamaji ya ko no mamaji
yamin to ko e mere gonda ta no français o kala ko nila watta suudu mun tore on non kay an wi ko nangi ko fugo ha padda on on iro bi ayo pa pa to ata anga o ga sigo wi maga ga bi o awa bi o nangi al qawlu bil qa'il kongol kal o ngol tedes cerno bay wi yara mere mo watta mere o ala lu hedi mere yandi pindo en nangi andugo be chaaje do ndiral horo buri horo pura kono en kumpiri deedi ni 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 burani wondi toni ko gombe do be us ko on kebi no mawdo burdoran ono us dum adi habi mi gol jimon fa ma fatal al arja illa rijalwa illa fala fadlu li turbi ala turbi si allah jabi bi ma mi nan ko burdor don ko ha dum bari noram gol bindol bindol gandal allah wadi gol barki benen bo hala men moy du ani gol bo yo mo wonta ba ma tiro duni alamu ko wodiro sinata alamu ko wodiro sinataro dum mana bo hala no men sina malaika sina nula rasul sallallahu alaihi wasallam e shakki jani malaika e tabu ya ko yo ko ron ko jaba ko ron jaba o wurna gol ji mi gol wayda ne menen han ay imenen binda dafte gol min me ayade dudal e do jahani dudal menen binda taf ko gol bi tuna ne ko do woni de ngalungu ngalu boy ngol he mo menna men no wiide boy ho ngol en gonani ngol yibbe ha en barrangol avion en barrangol otoji ha min andi non yarn yara mere alta mere wat ko heddi ko entre les mains wa wonde ha yona ko mo haali ko on ma an e an boy boy wer ko de wer wa ta boy yandi enan tora nangem binnongol ngol bawra ran bawa qur'an makkol tan hawniro non bawangol bawa qur'an non e deftere de timda a jangana hore ma ko mo wate makkol barke hakkule na allah ciano yottinoro allah e naye yo mo fonno tawa mo jangina gol sukare i windi non non e deftere i wadini la mo na mere de mi yimbe jandino nangu fa ha gero da bawa ci dalle ma do an gol jangina ha menam bo halane men boy gol su baawi gol ala ro a ko jangin tam ko memme to yo barke ma gol o to wara haño lo madar ngambo wi an non ha dum non yandi en tora nangel bindo wu na faw ala ko gol hori wat gol way la sare men ko gol way liru amen allo wal wada dum o yani do dum woni tabangal bada ngom gal wada ran han non ta ene bi badi to wurna ko di jange ran ay rew be i janga jot i jange ran i jange gol bi dum wurna awa gol aw jangangol tan gona almudu mere ne dogama mi ko di hawni ene gandi etiyano wano etiyano wano e to men goni ro set etiyano wano kon a wadangol hajuran mere dogama bornuda ko cerno on to man jano do kankari bunda di jangonoro di fila alfa ya kawron tan den joma tanu an ko do ron baada holli ma ko gana bi am he baawa bi ma e ala an andi ta an ko do ron tan ko torda ta ko baawa baawo ya do non tan baawo ya ha bawya do ran bawya ha ha non fi ko ciarno hebi fi huna de ko do ciarno do hebi am bo yottino ya raw bo yandani he mudum alla rena bo rena na bo e ko borondi ko yalla jabina ngin dum sidum yawri alifa be meden piu e der fulado kala khalifa do woni joma galle ha e joma sare kalfordo dine he kalfordo laamu piu yaano alla rendum rena khalifa go mudum go renda dum he ko halfi ko danda dum jakkore gol khalifa ga ya allah wadan ngi ndu e barke no laada allah sallallahu alaihi wasallam jonne de juri ala ko jonni do ni tori on he no ya juri jama kabire me mi woni coordinateur d'etat bo dudak tiar mahabbat dina dum dudak minen ko min puɗɗanno minen e ceerno ko yarani mi arana sincira kono ko min puɗɗara ko ɗimo haalanno men ɗi ha han ɓemi cikkumi ha ñalowma darga ko ɗon kala kaatel saabu wino men ko nayyi pet o walloreta dongal mo ngal yo ko heeɗi nayyi jomo jaɓi bisimilla mo si jaɓani mo yondin mo ɗaɓɓani almudu mi lamdimo noon ko hoɗi hen o yoyo tarika min ka tarika ala mballo mo dongal mo nga mawalla mo he tarika he e mbiyo bismillah
do kala mallongo dongal mo nga al wallam demgal men he kula mbi mo bismillah do mallongo dongal mo nga no are adaaji men he mbi mo bismillah on sumam fayo diine de wari no raane diine ho ko debura sab mo wi mo andi ho isi lawlaani ha diine maade jellara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jonde jafo jonne de juri toroden Allah Allah walla en taw ko doyo ko hebo ronin do ko tawadi lewi rewi lawol ilawli sabo no wi'a ko hakkil hebernde lef hakkil lefta menen non bila heccan walla bila alkamisaro di wodi no worra wona jemma wona nyalo kan kan ta hobo pele boya ma jom en tawadi jafi ha cierno wi anno boy mo bawlani redu mo logani redu mo hulani redu ono woni cierno men bo bawlani redu mo hulani redu mo logani redu bo wi ko tahi bawrano de en galano gundo en galano mawdo en galano kongol mbo wi way fulbe be la hebande mawdo bo tori Allah mbo wona do maccudo fulbe ha to bakemi mawdo yo mbo holli en no fala jogotobe gundo batta cierno kalam ala mantido kay ko hangi yawri ala meddo yide cierno wona to der sudu mun ton udete wona gaya an bi yero der ko rende gundo wadi dum awa enen tan kebi ko hay worube kebani kono en kori waade no hebnobe wobbe bayine ko wiite cierno ko gina to fudde gol bidi gol cierno fuki ha han ala okkabe no cierno amadu ala hay go darda dula ya dula hebta fonno wonde ko be makko be burano ne mbo goddo kono ko ni baade o be ko cierno goddo walla ko dijo mum goddo burani dum bo cierno ko ono bo cierno battida ko o battitaade nafa ono woni wona o walla ko ro amen menen ko amen o be ko janano ko dijo mum janano ma almudo mum janano burani dum almudo cierno amadu kalne kam gilanya de cierno feen ko bo cierno lumbingo mayo ariga mo mudum jabri cierno no jabru a cierno moni ala ala kolle be galaga enon pira mabbe jangini on o wi a do wi e be badani on nyade cierno feji de gor ho nangi be mumbe haati a hepta bi do fuladu dar do yurni woni cierno ko golle cierno de anyi de cierno am a hepta du o be ko ko anyi dum cierno ha nyade yido he cierno de he mi nimsi ko biyeto nomi ko fi mi an cierno ma wona wona ko de wona no labbini ma hakkude ma Allah halna hama kono dorra cierno amad ko goddo ra cierno amad cierno ko ala do puto dembo ala do puto de cierno amad ko gede dit ayona kambo ko mo cierno ma ayona ko mo musido ma o ay hammena nyaaje he walla sere be nyaaje he ha wallahi ko Allah cierno amad tawa non woni ganno li leydi way liyatode munne ah woddi nan idi be do be fi ko hakkunde ba he jaabi jetta ta ko gaabu goda me daado be daade way li jettoje o cierno andini en neddo woti hendi leydi wada ko ay goto meeda wadde wonna do kala ko o do cierno kali do wi dum ko hay goto hebaani ko cierno hebi gombo woda ko saare do woda walla bi'a galle do woda don jangi don woni don noddi don nota o ko cierno heddi alifaabe wi hebbe fi goto ko fuddani be mumbe bibbe gari he armudo gari timmin o ko cierno heddi e mahoy juma hambo mahi e mahi soro hambo mahi e bi ziyara hambo wat ha mo nawi o ko heddi mo jangini mo windi awa gero den lawle an ko dum keddo buy hen aminar he daire jafo de ko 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 groupe amole banam min
dukumi dum non ko suka mampari do o men tewri non ha men gartaado mampari ha men tewri non ha men gartaado do alluje nay Allah ji o ko be mampari on qur'ani ta taw yo jehobe alluje be tierno ko almaame lenyol ko ko watta ko batta wala ko almaame ma watta di giti non e halaba be hoode ino di menen yimbe di gadda kume ga dew ga jumaaji amen jobi yoti amen to amen ni men batta woni ko watta ko ko wandata ma do ma do bayano dum aminori ma no dum falda aba hada en ke woni woni si wona madina en jiita di cherno di yero enna wona ko men ga ko di cherno di batta ko be di moti do kala di feew may do may handi wasse yasin adoye goro sodoye on dum maayde de yidi han jom ko koddaru no do wadi asida maayda ha wi de wi rulbinaak wi ta yurminaak wono goro e cobbal batti de rajo wimmo en jejeri maayde akudum on he allah bo miskin har ombo modo mo khoba o gandura a hoto an cukay labanta dum dum soyna ma baraj o jakara aw ho ko be en cierno han bay en no cierno ni gedel goten en bir en cierno di tuba ko gaden taw on to man dum wadi no ne ne do jangoyno joni wayno ne nange ni han cierno yiama no ne do ne do jangoyno artata wada ka mugaddam bawda han awati mugaddam awawani han awati mugaddam alawlin han awati mugaddam alawlin han awati mugaddam garfuda han tanya de ko newni di jide an mugaddam shafti jani on to make roma arani han bi ami mi rewa do modo si wona alla faabi han lura e baama sabu no kakkiro di gaari ay yago kam kero ma ala gaari ko gaari baama man on to mo musibe ma be jango yaar be kakkiro ay raaj lura lar ala given do kollen alla ganden kala ko en kebaani madinatul huda ko en jeda ka do ko dabbe tan e ko en dabbaani ko gandu tan e ko en ganda fi cero torani men alla do madina do woni jamme tinno en denden wona temperature no jari yarno wi annu ba halta ko bo watta wona on nanno neldul kuti no gol he boy ko do bo ko do bo wa do mo mayta do mo lebta tan he waji wona no wa non wona do mo may kumten haa kero jarana en noone hun kan kero buri wurde han kero buri burne wurde kero no kero buri wurde heberde menen han yarona sabakal aran lawo e tijan artino he han ko yurdo e tan baraaje mun di he ko sibbi di artidan no he wona le ko hampi di ba musri hawi di ba yahanam to buru maato gesa a pelle he ko lamdo artido wona ha nanga kurusi jaharum jamma alla dannu talne kan fuddi mi 2000 haybe to baaw to saare mon do maaro saare mon to yangube jelu wala ligorobe lebbe jelu birdi don tan no metti lay ko en gittondir no hala cierro kangi jangobe ecole ha to haadi fo universite way ko don dantere mbo addi be mbo wadi be yimbe boyno mbo watta neddo kono mbo watta neddo akuni mon ha Allah mbo jangani heduda tobbinaka jangani hay fannu di walli foro dewo ko cierro mum fuuy awati no den kawre musiden gendo den kumten haa da woni ko ko tujulaale gel tukalon ni batte no tobi do ni jom en den bada curo ca ko ni lancha ko em eta ko do gon wona kalisi woni barke wona kalisi woni budi tagol wona dum woni waliyagal ko ko miliardi woni waliyagal cheerno amadou wi tanoke ko waliw ay on ba annaro ba ari do ha jotto no hedo makko o mo meeni idi cheero do ulli kombole di tuba ba he jakko he pinanni e ha bodo ko bodo ko on hambo wawde akuni man Allah do cheerno woda wonno don e ko mo wadi don wona ha joni onon ji mo wona o ha joni ji mo wona o o en juli alansara alambo gandu wona ha woddi hota walla jehiral mungal lawne jehen jottan en cherno yasin jallu du ano dem mo du ano on ko man jom
Adi ya salatul fatih. Je suis Amadou Diallo, le président de la commune de Mampati. Et je crois que vraiment il y a une bonne mobilisation aujourd'hui dans la commune de Mampati, donc avec Mampati et Medina Sherif, donc c'est le but de Oundou Pati. Donc le maire de Medina Sherif était là avec nous, et nous avons assisté à cette manifestation religieuse aujourd'hui. Donc nous remercions les organisateurs et nous sommes très satisfaits que beaucoup de personnes qui ont quitté toutes leurs localités pour venir aujourd'hui à Mampati, vraiment assister à ce partage de savoir, parce que moi c'est ce que j'ai compris, c'est un partage de savoir. De ce que le guide en avait déjà fait, il n'est plus là aujourd'hui, on demande à Diallo de le pardonner, de l'accueillir à son paradis, et que le reste des personnes qui sont là, qu'il continue son œuvre pour le bien de sa communauté, le bien du Sénégal, vraiment le bien de toute l'Afrique. Donc j'encourage les gens qui sont en train de le faire, de continuer à le faire, et que j'essaie que dans toutes les communes où ils vont partir, les maires seront disposés vraiment à les accompagner, vraiment comme on a fait aujourd'hui ici, moi et le maire de Medina Sherif, les gens vont les accompagner vraiment pour la réussite de ces gens, de vraiment. Je vous remercie.